Micro. Si démarre ɗo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: وأنواع الردة كثيرة، مثل من ادعى علم الغيب، من ادعى علم الغيب، ومثل من لم يكفر المشركين أو يشك في كفرهم أو يصحح ما هم عليه، ومثل من يعتقد أن هدي غير النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه، أو أن حكم غير النبي صلى الله عليه وسلم أحسن من حكمه، ومثل من أبغض شيئا مما جاء به. أسباب الردة ومن نواقض الإسلام. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, hannduɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawa rokkan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Haa gayni, tewike pas, hara on tigi doolaaka, o feeta hay huunde, o wi'a kanko yalti diina. Ko honɗum woni ñaawoore o? Diina l'islam waawa parti politique. Tawa hannde hiɗa waawi naatugol ɗo, si maslaha ma on lannii ɗon, maslaha ma on yowoyke nokku goo, yalta kadi yaha nokku goo, yalta yaha e parti goo, ma yalta hara a wonaali e parti hay gooto, inna jooni a démissionni telen ko yowndiri e politique. Diina kan naa non. Diina kan ko yo a wuurude mo haa maaya. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ɗon non no woodi piiji ko goɗɗo waɗata, so waɗiri tun e hoore ganndal, e hoore fiɓugol, haray o yaltii diina. No woodi konnguɗi ɗi o wowlata, so o wowlii ɗi e hoore anndugol maana majji on, e hoore temmbete, hara naa o dowlaaɗo, kanko suɓani hoore makko wowli, haray o yaltii diina. En janngii ɗum ɗon, en janngii konnguɗi buy e golleeji buy ko neɗɗo watta tawa so o waɗii ɗum ɗon, haray o yaltii ka diina Lislaam. O sakkitino en yewtude ɗo wonde mo jalkiti fodoore Alla nde, maa kambaaji Alla ɗi. O inna, "Ah, wiyetee ko aljanna e yiite ɗum, vraiment, no wooleede ɗo." Aw lam yukaffir man dana bi gayri islam, ma on tigi heeforɗinnaali ƴettuɗo diina, diininorɗo diina goo hara naa diina l'islam, kan nasara, aw shakka fi kufri, ma o sikkiti si ko ɓe heeferɓe. Ɓe portooɓe, so tawii ɓe ko heeferɓe, haray min faamaali. Aw sahhaha madhhabahum, ma o sellini laawol maɓɓe, ko no diinaaji ɗin fof ko gootum. Fof ɗi selli. Wonɗi fewndo ɗo ɗi fof no so ko rewi faalɗa, a suɓoto rewira Allah. Haray ɗo kafara ijma'an, o woni keefeero fof no fottani. O wattani en ɗon wonde mo yenni sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ma yenni gooto e maɓɓe. Hein? O bakkindiri e yennugol sahaabaaɓe goo, wi'ugol wonde Ali ko o annabi, maa kanko woni Allah, wonde Jibril falju, joni Nelaaɗo nelal ngal ko haa e Ali o imminano. Maa mo sikkitike wi'uɗo ɗum, fiɓu ɗum wonde ko keefeero, o ɗo kadi woni keefeero. Ɗani ko ɗo haala Cheikh Islam Ibnu Taymiya, kanko ɗo ka hattuno. O wi'i noon kadi mo ñaawiri ɗi luwaaji créé, o lontini ɗi l'islam, sharia l'islam on, o itti sharia l'islam on fes, o bugike to, o addi ɗi noon o waɗi, tawa kanko suɓani hoore makko. O hara himo yi'i kadi wonde ɗii ɗoo no moƴƴani yimɓe ɓen ɓuri sharia l'islam on, e ɗum ɗo haray on tigi yalti diina. Si tawi noon woni o mara feere, ko ɗii ɗoo fawa e hoore makko, o gollitiri ɗi ɓay feere alaa e hoore, himo anndi pellet, himo fiɓi, hooli, hoɗɗi wonde sharia l'islam on ko ɗum ɓuri nunɗude, ko ɗon nunɗal ngal woni, ko ɗon peewal ngal woni, ko ɗon daɗal ngal woni, ko ɗon malal ngal woni, kono ɗum ɗa ɓay feere alaa, on tigi woni lo'inaaɗo. O waɗira ɓay feere alaa, ɗum ɗon haray, on ɗon ko ñaawoore feerere. O wi'i en kadi mo fiɓi finde e communiste ɓe ɓen, shiyu'iyankooɓe ɓe wi'i ɓe Allah alaa, maa ɗum alqawmiya al arabiya, o ƴetti ɗum ɗon badilan anil islam, o ƴetti ɗum lonto l'islam. Arab kan no woodi ko wiyetee al ba'thiya, awil qawmiya al arabiya. No woodi yaltuɓe neeɓi wiiɓe ko yo jooni Arabu on, ko Arabu on, ko Arabu on yo wurnite. Wonen Arabu tun, Arabu neene gooto, baaba gooto, e hoore Arabuyaagal ngal. Lislaamu wallinen to ko ɗum wonen e senndude. Ƴetten ƴiiƴan ɗan Arabeyaagal ngal, wurniten ɗum e Arabuyaagal ngal. Wurniten ɗum. Kala ɗum ta en tefu wiigol oo ɗoo ko julɗo, oo naa julɗo, oo ko nii maa nii, ɓay tun ko Arabujo gasii, mooɓen, mooɓondiren, ko ɗum heɓeten doole. O wi'i mo ƴetti ɗum ɗon lonto lislaam, o wi'i, "Fala shakka fi riddatihi," sikke alaa haray oo ɗoo yaltii diina. Karamokooɓe ɓen no winndi fii ɗum, Ar-raddu ala da'wa al-qawmiyya al-arabiyya. No Cheikh Bun Baz en woni noon on tigi ko wi'i ko listikhara o ndaarirta, woni o wi'i ko ɓurra o toɓɓata, woni o wi'i kanko ko ceede o piyata, maa ko ramli, maa no o gerdi, wo no o gerdi. Si o wowlay piiji ɗi araali taw, o inna ɗii ɗoo ko nii waɗiroyta. Si a yahi a heɓay arsike e ɗum ɗoo, e ɗum ɗoo, e ɗum ɗoo, laawol ngol ko nii feewirta, waɗ ɗum ɗoo, waɗiray nii, oo ɗoo haray o woni murtad. Wa mislu man lam yukaffiril mushrikina. Sifa kadi on mo heeforɗinnaali shirkooɓe ɓen, shirkooɓe shirkuuji njani ɗin, yaltinayɗi diina ɗin, mo wi'aali ɓen ko ɓe heeferɓe, aw yashukku fi kufri, maa mo sikkiti heeferaagal maɓɓe ngal, no gasa wonno dow, ndaar, no gasa ɓen na heeferɓe goy. Aw yusahhihu ma hum alayhi, maa himo sellini ko ɓe woni mum kon, e problème ɓen, ɓe alaa problème, ɗum na ella, na e fus. Ɗum ɗoo kadi arantu yalti diina. Wa mislu man ya'taqidu anna hadiya ghayri nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadiyihi. Maa wano on fiɓuɗo wonde peewal, hara na peewal Nelaaɗo ngal, na diina Nelaaɗo kan, na sunna Nelaaɗo on, no timmi ɓuri sunna Nelaaɗo on, ɓuri peewal makko ngal, oo ɗoo kadi haray sikkitataake haray ko keefeero. O yalti diina. Aw anna hukma ghayri nabiyyi ahsanu min hukmihi, maa ɗum ñaawoore mo wonaa Nelaaɗo on, no moƴƴi ɓuri ñaawoore Nelaaɗo on. Ɗoo kadi haray on tigi yoolike. Wa mislu man abghada shay'an mimma jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wa sallam, sifa kadi mo tikkani, añi, metti ɗum ko Nelaaɗo on addi kon e diina. Min ɗum welataa lan, min mi faalaaka ɗum. Min ɗum no mettammi cep. Tawa noon ko Nelaaɗo addi ɗum, wi'i en rewir ɗum Allah. He, ko ɓay tun woɓɓe goo nani ɗum ɗoo, ko si tawi on tigi no anndi. Ko so anndi o tewi, buy no aña, no wi'a, "Menen men, ɗum menen men yiɗaa ɗum." Kono ara ɓe anndaa fayda, ɓe anndaa ɗum ko ɗum woni kaŋŋe o. Wa man istahza'a, mo jalkiti, bi shay'in, huunde, min diini rasuli, e diina Nelaaɗo kon, diina Nelaaɗo kan, o jalkiti diina, huunde e diina Nelaaɗo, o jalkiti julde, ma korka, ma hajju, ma zakka, o awmike ɗum, o hoyfini ɗum, e poro, julde kadi, turo ɓanto, waɗa ni, wattitira ni. Aw thawabihi, ma njoddi diina, aw iqabihi, ma lette mum. E poro, e juulugol, wo ɗum, wo mo juuli, wo mo juuli, o heɓay njoddi ɗum ɗo, ɗum ɗo, wo mo waɗi ɗum ɗo, mo mahani Allah juulirde, Allah mahanay mo suudu ka aljanna. Poro, haalaaji noon. Mo waɗi ɗum, wo Allah lettay mo. A nani ko mi wolta, wo Allah lettay mo, fiyon ɗum. An hiɗa hooli ɗum. Non, ɗin kambaaji, ko hulɓi ngo yimɓe tun, ɗum alaa toon. Ɗum fof no woodi julɓe wowlooɓe ɗum. Wallahi, ɗum ɗo mo waɗi ɗum ɗo tawa himo anndi. Haray o ɓawrondiri e lislaamu on. Wa kadhalika, ko an noon kadi, man zahara al mushrikina, mo wallitike shirkoɓe ɓen, wa aanahum, o walli ɓe, alal muslimina, hoore julɓe ɓen. O darodi e shirkoɓe ɓen, darodi e heeferɓe ɓen, o wallitiiɓe, o tambitiiɓe hoore haɓugol julɓe ɓen. O woni ka safuwol heeferɓe ɓen. O dartode e maɓɓe, o walliri ɓe ko o mari feere kon fof fi haɓugol julɓe ɓen. Oɗo kadi haray o yalti diina fewndo ɗon o. Lutti so naatite. Wa man i'taqada anna ba'da an-nasi, ko noon kadi mo fiɓi wonde yoga e yimɓe goo, yajuuzu lahu, no daganii mo, al-khuruju, yaltugol, an shari'ati Muhammadin, ga e shari'a Muhammadu on, sallallahu alaihi wasallam, ka ghulati sufiyati, wano suufiyankooɓe feƴƴintinɓe goo no fiɓiri noon. Ɗo kadi aran tigi yalti diina. No woodi suufiyankooɓe goo wi'uɓe kamɓe diina kamɓe ƴette direct e juuɗe Allah, woni ɓe rewata e Nelaaɗo. Ko ɗum waɗi takalifu shar'iyya goɗɗi goo ɓe itti ɗum e maɓɓe. No woodi no, yani, ko Nelaaɗo addi ko rewirte Allah, ko tawata ko tugaale, tugaale diina, tawa ɓe watta. So a wi ko honɗum hay waɗon? Ɓeyna ɗum ko fii yimɓe ninarani ɓen, yimɓe, amma menen khawas, menen koye, meɗen reeni Lawhul Mahfuz on, ko toon men ƴettata yamiroore. Mi yeetike on woodi Sudan ɗo, goɗɗo yaltunooɗo ɗon, fewno Jafara Numeyri. Goɗɗo goo yalti ɗon, o wi kanko suufiyajo, suufijo ghali fi suufiya, haalikum fi suufiyatihi. O yalti o inni jooni kanko e yimɓe ɓe o ɗuytaniiɓe e ɗuma takalifuuji ɗin. Jooni fana alansara geeje fof ko, yani waktuuji ɗin fof de, fof ko darɗe ɗiɗi tun jooni. Alaa waktu mo darɗe tati ma darɗe nayi. Fof o ɗuyi, o heefi, o itti. O redisani yimɓe ɓen. Yimɓe tawi wondu jaɓanɓe mo. Alaa ko honno, ko honto o wi, menen hey, men rewata e Nelaaɗo si men annda yamirooje ɗen. Menen e Allah ko direct. Yani mo, tawi mo jaɓani goɗɗo wonde kanko himo waawi wonde hara naaka sharia Nelaaɗo woni. O yalta to, o heddo ko o julɗo. Haray on tigi fiɓuɗo ɗum on, haray woni o yalti diina. Itte sikke kam wi'uɗo kañum ɗum hino waawi wontiroyde ɓaawo sharia l'Islamu on, o heddo wonde ko o julɗo. Hay an jaɓuɗo wonde ɗum no newo, haray a yalti diina. Itti sikke kan waɗɗo, kanko waɗɗo on. Wonno woodi yimɓe go sikki toon, yee, goɗɗo no waawi waɗde ɗum? Hee, wallahi, no woodi e yimɓe goo, ten so njanngi, ma on jindi, on yi'i yimɓe suufiyankooɓe goo, ko ɓe fiɓi. On yewti no ɓe tawata hiɓe hooli kamɓe, ɓe hoɗɗi ɗum goy. Sama kala, na sama kala few. A ngalɗay. A jiɓoto ɓee ɗoo ene, ɓee no mari hakkil. Ko tawata hay gooto, hay ɗayɗo, hay feetuɗo sikkirta ko wonde ɗum ɗo mo fiɓi ɗum, hare ko kefero, tawa ɓe fiɓi ɗum. Kono ɓe tun tawilat, ee, ko Allah okki ɓe, hey, ko dokkal Allah ngal alaa ka hatti. Dokkal alaa ka, kere Allah waawata ɗum. Ittama na ko Allah, alaa ko Allah waawata, kono na ko o waawi kon fof o watta. Wonde mo sano waɗde. No jeyi ko saloto kon, o saloto waɗde jonnu ewnagol goɗɗo direct fewndo ɗo, yeeto mo jooni an diina kan ko ni rewirta, ko ni rewirta, hara no luutude ko Nela sallallahu alaihi wasallam adduno kon. Ɗum ɗon o watta ɗum few, mustahil. O wi, "Wa man a'rada", mo ɗuurike, "an diinillahi", ga diina Allah kan, "la yata'allamuhu", o janngata diina kan fes, Wala ya'malu bi, o gollitirta diina kan kadi few. Oɗo kadi ara o yalti diina. Arata o tertike fes diina na haaju makko few. Wona ko njanɗi, wona ko fanɗi. Wona bimbi na kikiɗe. Hakkitande makko ala diina fes. O janngata, o huutorta, o tefa, o yeyna, hay fus. Jooni heddike toon kanko Muhammad o wiyete. Noddintaake fii yo juulu. Suuma e arata fii yo hooru. Salani ko enna, "Ah, ko mi julɗo de. Ko mi julɗo kono ko non pratiquant. Musulman non pratiquant." Hawni, no woodi. O ɗo kadi haray o woni murtad. Kullu hadhihi al-umur, ɗiɗo piiji fop, min asbabi riddati, ko sabuji yaltugol e diina. Wa min nawaqidil islami, ko e firtoji l'islamu ɗin bonna l'islamu o few jeeya. Qala Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, o karamokojo ɗo o maaki, "Wala farqa," se ala ko sendi, seeda, fi jami'i hadhihi nawaqidi, e ɗiɗo bonnayɗi l'islamu ɗi fop, seeda baynal hazili wal jaddi, hakkunde fijuɗo e soobiniiɗo, wal khaifi e hulɗo, illa al mukrah, sina doolaaɗo. Ɗi lintaaɗi ɗo fop mo waɗiriiɗi sama kala awamu. Wi, "Nani ko wowlata? Inna aljanna e yiite fof ko fenaande." Inna mi wowli ɗum. Ko ndema? No, ko sama kala. Ko awamu tun mi wowlirano. Ko fiyo kirɗu. On ɗon e wowliri ɗum soobe ko gootum. So on tigi wowliri ɗum kadi o waɗi ko bonnata l'islamu fii hulgol tun, wiigol, "He, taɓe yi'anan ɗum ɗo, mi alaa e juulude nani, mi alaa e waɗde ɗum. Taɓe yi'anan ɗum, ɗo hulita kaari e yi'u ɗum." Ɗo, kanko ne rewa yalti. Amma doolaaɗo inna, si a waɗa ɗum kadi, min warete. Ma min sokete, ma min pandete, min watte ɗum ɗo e ɗum ɗo. O wowliri ko harmi wowlugol sabu ɗum ɗo, ma o acci ko waɗɗi waɗugol sabu ɗum ɗon, fewndo ɗon, kono tawa ɓernde makko no heewi tew liimaanu. Ala illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani, on ɗon hara o yaltaali diina. O wi, "Wa kulluha min a'zami ma yakunu khataran." O wi ɗiɗo foppu non, no jeeya e ko ɓuri mawnude e dansere muɗum, tana muɗum, wa aktharu ma yakunu wuqu'an, e ko ɓuri ɗuuɗude ko yanata kon, no ɗiɗo yani, o wi no ɗiɗo no tana mum on no ɗuuɗi, kono no waɗa moƴƴi non. Imma waɗirgol awamu, waɗa sama kala. Sabota diina. Ndaari huunde kaari en, koy en, ɗum ɗo en. Ndaari ɗum no ɓorni linci a sikkay deemuuji. Ndaari waɗi ba'oy, ba'e. Naafiqiyaagal tun. Ndaari ɗum no waɗi huunde kaari waɗiri ni, wattiri ni. Woy no heewi, no heewi waɗde. Ko ɓayi tun, Allah ko yurmeteeɗo, no gasa wowlooɓe ɗum ɓen buy maɓɓe ɓe annda. Gasa Allah yaafora ɓe sabu ɓe annda. O wi, "Fa yanbaghi lil muslimi," no haanani julɗo on, "an yahdara," haa nde o rentoto ɗiɗo. "Wa yakhafu minha," o hula ɗi, "ala nafsi," e hoore makko. "Na'udhu billahi," ɗe mooli Allah, "min mujibati ghadabihi," waɗɗinooji tikkere makko nden, sabuji tikkere Allah nden. "Wa alimi iqabihi," ɗe moolo Allah kadi lette makko muusuɗe ɗen. Ɗo haala, oɗo Cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ko ɗo ka haaɗi. O wi, "Hadhihi," ɗum ɗo, "namadhiju," ko exemplaire ji tun, ko mise, "min nawaqidil islami," immorde e firta l'islamu ɗin, bonna l'islamu ɗin, ko seeɗa tun, ko ka eɓɓe. "Wa hiya aktharu mimma dhukira bi kathir." Ɗiɗo bonnayɗi l'islamu, firta l'islamu few, bonna mo pocok, hiɗi ɗuuɗi haa ɓuri ko wowla ɗo ko. Ko wowla ɗo ko, ko ala sabili misal, ko exemple adda. "Fa alayka," no fawi ma an julɗo on, "an tata'allama," haa nde anndata ɗiɗo bonnayɗi l'islam. "Wa ta'rifaha," annda ɗi kadi, jannga ɗi annda. "Li tahdara minha," fiya o rentade ɗi. "Wa tatajannabaha," woɗɗitoɗa ɗi. "Fa inna man la ya'rifu shirka," Sabu on mo anndaa shirku, yushiku, o eɓɓay, an yaqa fihi, nde o yanata e shirku on. Mo anndaa shirku seeɗa ni, gokko tuni hay taw o yana e nder shirku on. Wonde o yana hara o anndaa. Hara men ɗon, Allah dandu en bone shirku. Tawa noon mo fali shirku on, noon mo yaada e mum. Waɗi o anndaa. Idan be an, jannga annda ko honɗum woni shirku. Jannga annda ko honɗum woni bid'a. Jannga annda ko honɗum waɗata goɗɗo wona murtaddi, yaltuɗo diina, bonnana mo diina makko kan few. Sabu na si a anndaali ɗum ɗon, ko pellet a yanay e muɗum. Si tawi jooni soferjo, o janngino to doginirte, haa o waawi ngal doginde, o waawi volant on, mo waawi. O immi kadi o yahi New York. O jannga code de la route. Fes, panooje, kala ko pano signe, panooje signe ɗen, o annda fus. Si waɗi ni, haray ɗum ɗo na ya rew ɗo, ɗo ko ya wannin, ɗo ko ya daro, ɗo ko ya, o annda huunde. O ƴeewa jonne noon, o to yo dogu, o jinda New York. Ɓay tun himo waawi ngal doginde. Ha, ko ɗum tañini ɗo. Police jokka e mo, neɓata. Weya seeɗa tun police jokka mo. Ɓe waɗa sirène mo. Wiw, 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 wiw. Stop. Jooni noon waɗon tikal kisan. Ko on waɗi? A yaali a feƴƴiɗa ka feƴƴataake. A yaɗɗa ko ya daro noon haa pineeje ɗen acca ruulde si yeƴƴitoɗa, yeƴƴitoɗa tawa goɗɗo ala feƴƴude si feƴƴa. Si a anndaali tana on, a waawata mo reenaade. Ko ɗum waɗi, ko ɓurɗo anndude luwa o, ko on ɓurta haray kanko mo huli haa. Ko neɗɗo annda ko ngara ɗum. Ndaare jooni, docteur ɓe ɓen. Haray ɓe renti haa ñaameteeje ko yiyata man, non, non, ɗum ɗo moƴƴana cellal. Ɗum ɗo ɗum mannaake, no ɗum ɗo ñaamataake, ɗum ɗo wattaake. Enen ɓe jannga ɗumen, ko en nda o no moɗa. Ko si woni, a moɗi terto yan yandi. Si a annatana mo. A annatana o. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Innama yakhsha Allah min ibadil ulama." Ko hulata Allah o e jeya makko ɓen, ko annduɓe ɓen, ko ɗum. Ko si sa anndatana, a renndataako mo. O wi, "Eto jannga, annda ɗii ɗo bonne l'islam, fii a waaw rentaade ɗi woɗɗitoɗaa ɗi." Mo annda shirku, seeɗa ni hara o yani nder ton. Wa qala Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Umar o maaki, "Yushiku an tunqada ura al-islami urwatun wa urwatan urwa idha nasha'a fil islami man la ya'rifu al-jahiliyata." O yushiku no emba, seeɗa ni no eɓɓi. An tunqada, nde firtoto, oral islami, piɓle l'islamu ɗen, finde l'islamu nden, urwatan, urwatan, finde, finde, idha nasha'a, si tawi fuɗɗike njanɗi, fil islamu, kal islam, man la ya'rifu al jahiliyata, mo annda majjiyankoyaagal. Ko honɗum maana haala makko kan? Jibinaaɗo kal islam, no waɗde tun waɗeteeɗi ɗin, kono annda waɗeteeɗi ɗin. O annda fewndo jahiliya ko honɗum ɓe waɗayno, l'islam arini ɗum ɗo wattaake. O annda to ŋaaɗi ɗin. Ko misal mo waɗɗen on juste. Himo waawi gollude ɗe golle ɗen yo, kono ko haɗa kon, o annda. O wi o ɗo eɓɓi wonde l'islam o fuutora e mo gootum gootum. Yaay o waɗa piihun ko tawata ɗum ɗo bonna l'islam, tawa o annda, o feƴƴa kadi. O waɗa gokkun. O feƴƴa kadi, o waɗa gokkun. Kono fuutora mo gokkun, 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 haalannoya. Sabu honɗum? O annda ko waɗetee kon. O wi, "Wa inni no min," kanko wallifiiɗon ɗo, Cheikh Salih Fawzan Fawzan, o wi, "Ansahuka, miɗo laaɓane reedu, miɗo tindine, an taqra, nde janngata, kitaaba, nde deftere ɗo, wiyeteende Iqtida'u Siratil Mustaqimi, Mukhalafata Ashabil Jahimi." Ko ni nde wiyetee. Iqtida'u Siratil Mustaqim, Mukhalafata Ashabil Jahim. Hombo windi nde? O wi li Cheikh Islam Ibnu Taymiya. Ko Ibnu Taymiya windi nde. Deftere moƴƴere, himo janti ɗon. Fayda kala ko tawata neɗɗo waɗi, o yalta e diina. Himo addi ɗon. Addan ma qawaiduji, awa ɗum ɗo ko règle. Ɗum ɗo fof mo waɗi ɗum ɗo, kala ko naatoyi ɗon kon haray, ɗum no bonna e diina. O wi, "Mi wasike ma, Miɗo laaɓani reedu janngu nden deftere. Wa kitab, e deftere wiyeteende Al-Masailu allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahla al-jahiliyati, mas'alaaji ɗi Nelaaɗo lundi yimɓe majjiyanko. Li Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ko ɗo kañum kadi walli fiinde. Wa sharhiha, jannga kadi sharhu mayre on, lil allamati al Iraqi Mahmoud Shukri al Alusi. Oɗo no waɗi nde sharh, o wi wattiɗa kadi sharh on ɗon jannga. Sa janngi ɗe ɗo defte, a annday renteteeɗi ɗin telen ka bonnooji l'islam. O wi, "Faman irtadda an dinil islam," mo yalti diinal islam, "fa innahu," no kanko, "yajibu," no waɗɗi, "an yustataba," nde o ɗaɓɓirte yo tuubu, o tuubine, "wa yumhala," o muññane, "salasata ayyamin," balɗe tati. O waaje, o jeeje, o ɓanginane, o kambane, o hulɓine. Fa in taaba, si o tuubi, moƴƴi, ko ɗum ɗaɓɓano. Wa illa, si tawi o tuubaali, tawi ko lislaamu laami, qutila, ko yo ware. Li qawli Umara, sabu konngol ngol Umaru filli, radiyallahu ta'ala anhu, yo Allahu weltano mo, lamma balaga, o saanga hewtunoo mo, anna rajulan, wonde gorko, kafara, o heeforɗini, ba'da islami, ɓaawo naatugol l'islam, fa duribat unuquhu, daande makko nden soppa, nde taƴa, qabla istitabatihi, ko adii o tuubugol, ko adii o tuubinegol. Fa qala, o wi, "Fa halla habastumuhu thalathan," ko hayno dumbon mo jemmaaji tati. "Fa at'imuhu, fa at'amtumuhu," wi, "Fa halla habastumuhu," ko hayno dumbon mo thalathan jemmaaji tati. "Fa at'amtumuhu," ñamminon mo kulla yawmin ñallal be raghifan bireedi hum. Hein? Wastatabnahu, wastatabtumuhu, ɗaɓɓiron mo yo tuubu, la'allahu, no gasa kanko yatuubu, o tuubay, aw yuraji'u amrallahi, ma o yiltito, o ruttino, o darta fiyaake Allah on. Allahumma Allah, inni no min lam ahdur, mi tawanooka hawa o wara. Walam arda, mi welaaka kadi ko o wara kon, id balagani, ɓaawo hewtilan waregol mo ngol, ɓaawo ɓe ɗaɓɓaano yo tuubu e nder balɗe tati. Ɗum ɗo ko fewndo ko Tustur uddita waɗi. Seydina Omar o heɓi welo welo e sunu nde wootere. Tustur ko e ca'e moolanaaɗe jeyanooɗe e ca'e Farisiyankooɓe non. Julɓe ngerduno ɗon haa fayda ɓe mbi taƴaade si ɓe udditi. Ko ɓadi balɗe 40, hiɓe ataaki ɗon, hiɓe no waɗi ɗo piireede. Gere moolanaaɗo. Fen lonta Seydina Omar. Ɓaɓa ko noon Shiya ɓe, Shiya ɓe faaltaaki Omar, aduna. Tamo o ɗaɓɓa ɗum. Ɓay, ko woni Shiya, ko Farisiyankooɓe wonɓe e bambande Farisiyankooɓe ɓen. Farisiyankooɓe ɓen hari ɓe jogii doole, ɓe jogii laamu moolanaangu Allah. Arabuɓe ɓen hiɓe yawinooɓe haa feƴƴiti. Kono wonde ko pita on ko yawiɗaa ɗon, ɓokko haɓɓirko makko on wonde ko ɗon yaltata goy. Allah addi lislaam on ka Arabuɓe ɓen, sabu lislaam on ko heɓi doole kon, bonniti dawla Farisiya fes, impérateur maɓɓe wonnooɗo duuɓi. Fayda ko fewndo Seydina Omar, ko fewndo ɗon ca'e maɓɓe buy hetta, lanca fes, wonti ca'e julɓe. Ɓaawo weltinoowo mo on argol wonde, Tustur udditaama, o yeeti, o ari, o hewti, o inni ko honno wayi? O inni ballal Allah ngal ari, en fooli, udditaama, saare nden udditaama. Omar welti, ɓe jooni noon ɓe welti, o inni ene ko honɗum yiɗaa ton ko ngalɗin ma? Mal amrul gharibu indaka? Ƴewtoɓe tun ene an ko honɗum yiɗaa ton e nder ko yiɗaa ton kon fof, e waɗa mulahaza ko tawi no ngalɗin ma? O wi, "A, mi sifano, mi ko ngalɗinimmi." Gorko wonnooɗo julɗo, o yalti lislaam. Amiiru on henndi mo, taƴi daande makko nden. O wi ɓe no dogude naata ka l'islam, kanko mo ka nder l'islam mo dogude yalta. O wi ɗum ngalɗini lan. Seydina Omar wi, "Ene, on ɗaɓɓuno mo, on haɓɓuno mo, wiɗon yo tuubu, torɗon mo yo tuubu balɗe tati." Ɓeyni o wi tun kanko o, l'islam on o ronkani ɗum. O yawi ha ɓanne mo ɗo, ɓe layyi mo. Wi, "On tuma toon wowli ka haala ɗo." Wi, "Fa halla, ko hayno habastumuhu, dumbon mo, sokon mo ɗon nokku goo. Salasan, e nder jemmaji tati. Fa at'amtumuhu, ñamminon mo non, kulla yawmin raghifan, jonno mo ñalla be ñalla birediwal. Na yo ñaamu ha o haara. Wastabtumuhu, tuubinon mo, yo mo yo tuubu, ñande o aron waajoɗon mo. La'allahu yatubu, no gasa o tuuba. Aw raju amrallahi, ma o yilto fiyaake Allah, o watto e fiyaake Allah." O wiɗo non, "Allahumma inni lam ahdur," Allah min mi tawanooka. "Wa lam arda is balagani," welallan kadi ɓaawo mi anndi. Wona wonde makko ko wara kon metti mo goy. Ko ɓe hawji kon, ɓe ɗaɓɓaali yo tuubu e nder balɗe. No gasa si tawi no ɓe sokkino mo ɗon, ɓe jokki mo joge bonɗe nder balɗe tati, no gasa o yilto o inna, "Ɗum ɗo bahi satti bete." No gasa o tuubi to, hay si ko tuubinkinnagol, no gasa e nder fur et à mesure wonno Allah te, aawoya noon liimaan on ka ɓernde makko, o tabita e lislaamu. Rawahu Maliku fil Muwatta. Wa li anna riddata, o sabu yaltugol diina, la takunu illa li shubhatin. Sabu yaltugol diina, yaltooɓe diina ɓen, ɓe yaltata sina hara ɓe heɓi jilɓaye. Ko heewi kon aray ka haqqille makko jiɓaye. Est-ce que ɗum ɗo ko ɗum? Est-ce que ko ɗum ɗo? Wala tazulu fil hal. Ɗum iwata ɗon e ɗon. O heɓi ko jilɓi mo haqqille makko ɗen ƴettaali ka diina, o yalti ka diina. Ɗon ko be o convaincugol mo wonta ɗon e ɗon. Fa wajaba an yantazira aw an yuntazara muddatan yarta'i fiha. No waɗɗike jooni yo habbe dumunne yarta'i fiha, o yi'ito e nder on dumunne, yani o miijito moƴƴi. Ana irta'aytu an aqula hadha. Mi yi'itike yo mi wi'u ɗum ɗo. Irta'a an yadhhaba. Ko o yi'i wonde o yi'ani hoore makko yo yaw. Yarta'i, yani o ɗaɓɓitana hoore makko, o yi'ana hoore makko, o annda ɗum ɗo ko o waɗi ɗo ko na ko moƴƴi o yiltito. Wa amma dalilu ala wujubi qatlihi, amma dalil waɗɗagol wargol mo o ɗo, idha lam yatub, si o tuubaali ɓaawo ɗen balɗe tati, fa qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam, ko maako ndaɗo ka o maaki, "Man baddala dinahu faqtuluhu," mo wattiti diina muɗum, mo wattiti diina muɗum, ware mo. Ko wattitete, mbuuɗi no wattite, itta dollar, hetta franc guinéen, ma ɗuma. A wattita kadi daabe, mummunte, na problème. A wattita conci, na problème. Kono diina, wattitataake de. Diina Islam, wattita, itta ɗum, ƴetta diina wokka goo, o wayi. Lan maaki mo waɗi ɗum, ware mo. Rawahul Bukhari wa Abu Dawud. Wallazi yatawalla qatlahu huwa al-imam aw na'ibuhu. Ko hombo non heftata wargol o? Oɗo yalti diina. Hombo warata mo? O wi ko lanɗo on, al-imam. Almaami on, ɗum ko lanɗo on, aw na'ibuhu, ma mo o lontini on, so inni ko ministre de l'intérieur on, so wi ko ministre de la justice, so wi ko oɗo mo halfini o. Li annahu qutila li haqqillahi, sabu o ko wona e warede ko haqqe Allah, na haqqe kaari ma kaari. Fa kana ila waliyil amri, woni wargol mo ngol ɗum halfinama waliyu amri on, laamiɗo julɓe ngo. Mana na association hawtata wara mo. Wona association, hoorejo association hawta wara mo. Wona jama tun moɓoto ina yaha e wara mo. Abada. Ko laamu ngun, ɓaawo o ñaawegol taw ka justice, haa tabita, hii, charte ji ɗin fof timma, haɗooji ɗin fof potto, o daro, o banngino, o wiya kanko yiltata ko few. Jooni ɗo fii wota uttu dambugal, woɓɓe goo kadi hara no jaka no habbino, ɓe naatira ɗon, yo dambugal ngal ferme. Si dande taƴaama ɗon jooni, hari kala mo tawata wonki mum kin hari no pooɗano ɗum ɗon, no wiya, "Ah, en tout cas, jooni lan habbaade, haa mi annda oɗa ka wattini." O nattay hoore, yo, Ɗum ɗo gasata, diina no jogii doole fe on ɗo nani. Naam, ɗum ɗo ko laamɗo on, ko dawla on, ko état on halfina ɗum ɗo, na neɗɗo individu watta ɗum. Jooni noon, si tawi ko ka état mo tawata na lislaam on ñaawirta, goɗɗo yalti diina, ko honno waawɗen? Waawɗen ko toragol Allah, yo Allah fewnu mo, yo Allah artir mo ka diina. Si en waawi hewtugol mo, waajoo mo, hewtoɗen mo, waajoɗen mo, toroɗen mo yo tuubo, yo yiltito. Si ɗum noon fof heɓaaki, ko en tertu mo hakkunde makko e Allah to. Te ɗum noon na golle men enen, na golle individu, ko golle laamu ngu. Wal hikmatu fi wujubi qatlil murtaddi, o wi hikma no nafoore waɗɗagol wargol oɗo yartondinɗo, annahu lamma arafa al haqqa wa tarakahu, wonde kanko nde o annduno goonga, o acciti goonga, o terti goonga, sara mufsidan fil ardi, o woni jooni bonnowo ka leydi ɗo. La yasluhu lil bagayi, o moƴƴata heddagol ka leydi ɗo. Li annahu, sabu oɗo, udwun, ko o teral, fasidun, bongal. Yadurrul mujtama, o lorray jama on. Wa yusi'u ila dini, o waɗay bone kadi faade diina kan. Jooni mo waawi yaade o fena, o inna min ko yaltinimi ka diina, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, mi taw ɗum ko samaka, mi taw ɗum ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, wona sabotoowo. Oɗo woni cancer. No waawi wa si tawi cancer nangi teral ka ɓanndu. Lekki kin ko ɗon ka cancer on hewtaali ɗon, ko yo taƴe hara cancer on yahaali nangoyi kadi ka selli ton. So ka koyngal, yo ngal feppite. Ko ɗum woni hara yurmegol nawnuɗo on ka. Na wigol, ndaari docteur, ɓe taƴiima koyngal ngal, ɓe yurmataake. Ya akhi, si tawi koyngal ngal accaama ɗon, na kangal tun bonata. Ngal bonay, ngal bonnora kadi tere luttuɗen fof, haa o maaya. Oɗo ko ɗum o woni jooni mufsidun fil ard, woni bonno ka leydi. Yi'a goonga haa gayna, bugo goonga kan to. Akid, neɗɗo kala ka o yahi sago makko ko yimɓe yaaru ɗon. O wonay noddoowo faade e yo yimɓe yo murtu, yo yaltu ka diina. Kala mo tawata oɗo nanay mo, ko wi'ugol, "A, ko no naaduma?" Min ɗo mi sottinoke ɗum koy. Min mbi, miɗo ɓuttini jokka, hara ko fenaande fus. Ko ɗum waɗi, ko yo régulé. O wi, "Wa tahsulu tawbatul murtaddi bi ityanihi bi shahadatayni." Jooni noon, ko honno oɗo yartondiiɗo, ko honno tuubirta? O wi tuubi makko no heɓora o addugol shahadaaji ɗin ɗiɗi. Li umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu hunnugol maako Nelaaɗo ka o maaki, "Umirtu an uqatila annasa", mi yamiraama haɓugol yimɓe ɓen, "hatta yaqulu", haa ɓe inna, "La ilaha illa Allah", reweteeɗo alaa so wonaa Allah. "Fa idha qaluha", si ɓe wii ngol konngol ɗo, "asamu minni", haray ɓe hiwi e am, ɓe reeni e am, "dima'ahum", ƴiiƴe maɓɓe ɗen, "wa amwalahum", jawle maɓɓe ɗen, "illa bi haqqiha", sina haqqe ngol konngol ɗo. Idan kanko kadi, ko be o yiltito ɗin shahadaaji ɗon ɗiɗi. "Wa man kanat riddatuhu bi sababi juhudihi li shay'in min daruriyati din", mo woni tawa sabu yartondingol mo ngol, yaltugol mo ka lislaam, ko sabu o yeddugol huunde e ko diina gasta e ɓaawo muɗum, haray fa tawbatuhu, tuubu makko o, ma itiyani bi shahadatayni, wondude e addugol seedeeji ɗin ɗiɗi, iqraruhu bima jahadahu, ko o qirragol ko o fennuno kon. Hitaay ko o wino, "O, julde ko sama kala, poro. Ɗum ko sport." Jooni noon, o waajaama haa jooni, o inni, "A, jooni noon, ɓay, jooni noon, awa, mi faalaama artude ka diina. Jooni ko honno mi watta?" E inna e wi kalimatu shahada, wi, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." So o wi ɗum, aw gani inne no, "La budda an tuqirra bi wujubi salati." Be qirroɗa wonde julde no waɗɗi, o inna, "Ashhadu bi anna salata wajibatun fardu aynin rukunu min arkani din." Miɗo seedi wonde julde nden ko nde farilla, ko tugalal e tugaale diina, diina sellata e ɓaawo mayre. Mi jaɓi, mi qirrike. Yo, gasi. Si tawi ko goɗɗum o yedduno, ko ɗum waɗi mo keefeero, ɓaawo o wowlugol konnguɗi shahadaaji ɗin ɗiɗi, be o qirro nden huunde kadi. "Wa yumna'u al-murtaddu min at-tasarruf fi malihi." Jooni noon, oo ɗoo yaltuɗo ka diina, o jaɓaali naattude, haray ko honno wuurirten e makko? Ɓay jooni en waawaali mo warde ne. O wi oɗo o haɗete firlitagol ka jawdi makko. Na yo okkitir jawdi ndi, na yo yeeyu. Li ta'alluqi haqqil ghayri bihi, sabu yowitagol haqqeeji woɓɓe goo e hoore ndi jawdi. Haray wa'i ka maalil muflisi, jawdi makko ni wa'i wa jawdi yawɗo fayde. Jawdi e ferlisaaɗo. Ferlisaaɗo ko mo tawata ñamaale mum ɗen ɓuri jawdi ko mari kon. Maanaa mum jawdi makko ndin waawataa yoɓude ñamaale makko ɗen. Oɗo ɓe inna o heɓi fayde, o muflis. On ɗon kadi haray mo heeda hakkunde makko jawdi makko ndin, o watta ko faala. Oɗo murtaddu kadi ko non. O wi, "Wa yaqdi ma alayhi min duyunin," o yoɓay ñamaale wonɗe hoore makko ɗen. "Wa yunfiqu alayhi, wa yunfaqu alayhi min malihi wa ala iyalihi muddata man'ihi min at-tasarrufi fihi." Kono oɗo yaltuɗo ka diina, o ittete jawle makko ɗen, si mo ñawlino, ñamaale ɗen yoɓe. O dépensete kadi ka jawdi makko, jonte ɓe dépense on. Kanko e ɓeynguure makko nden, dumunne ka wiɗen ɗon jawdi makko ndin, na kanko fewjata fi jawdi makko ndin. Fa in aslama al murtaddu, si tawi o yaltuɗo ka diina ɗo, o naatiti, o jebbiliki, o naati ka diina, o naatiti, akhadha malahu wa mukkina min at-tasarrufi fihi li zawali al-mani. O ƴetta jawdi makko ndin, o newnane jooni noon fewjugol fi jawdi makko ndin, sabu ko haɗano kon iwi. Ko toŋannomo kon iwi. Wa in mata ala riddatihi, so maayi e hoore murtugol makko ngol ɗon, aw qutila murtaddan, ma o waraama ɗon ko o murtuɗo, ko yaltuɗo ka diina, ko yartondinɗo, sara maluhu fay'an li bayti malil muslimina. Jawdi makko ndin wonta, ko heɓori ni, fay'u, ko woni ko konti jawdi dokkal, jawdi heɓiindi, hara gere waɗaali. Ko hombo jeyi ndin ɗon haray ko kees état julɓe ɓen, bayti malil muslimina, ko suudu jawdi julɓe ɓen. Min hini mawti hiɓorde ka o maayi. Siɓ makko ɓe ronotamo hannde kadi. Jooni marno milliard 2 franc guinéen. O yalti diina. Mo mari ɓeyngu, mo mari ɓiɓɓe, mo mari nene goto, mo mari baaba, mo mari nene. O maayi e hoore hari mo, o yalti diina fes. Suwa o naato chrétien yaagal, ma o naato ka juif yaagal, ma o wi diina fof ko fenaande. Kanko o naata e ger diina e hunde. Ɓe ronotamo jawdi ndi. Ndin ɗon fof ndi ƴetti naɓe ka kees état. Sabu on ɗum, Nelaaɗo maaki, "La yarisul muslimul kafira wala al kafirul muslima." Hein? O wi nokku goo, "La yatawarasu ahlu millatayni shatta." O wi julɗo ronta kefeero, kefeero ronta julɗo. Nokku o wi yimɓe jokkuɓe diinaji sertuɗi ronondirta. Naam, ɗo haray ko noon woni, fii jawdi makko ndin. Li annahu la warisa lahu, sabu alaa ronoowo. Fala yarisu ahadun min al muslimina, fala yarisuhu ahadun min al muslimina, julɓe hay gooto ronotama. Li anna al muslima la yarisul kafira, sabu julɗo ronta kefeero. Wala yarisuhu ahadun min al kuffari, ronotama kadi hay gooto e ɓe heeferɓe. Walaw min ahli dini alladhi intaqala ilayhi, hay yimɓe diina ka o yahi e mum kan, so yahi ka chrétien ɓe, hay ɓe ronotama. Li annahu la yugarru ala riddatihi, sabu o ñinnataake hoore yartondigol makko ngol. Wal murtaddu la yarisu min kafirin wala muslimin. Yaltuɗo diina, o ronata kefeero, o ronata julɗo. Allahu akbar. Ɗum ko perte. Gila ka aduna ga. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu makko no ko maaki ay, "La yarisul muslimul kafira, wala kafirul muslima." Julɗo ronta kefeero, kefeero ronta julɗo. Wa qad ikhtalafa al ulama'u rahimahumullah fi hukmi qabuli tawbatihi, tawbati man sabba Allaha ta'ala aw sabba rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Gondi luutondiri karamokoɓe ɓen, yo Allah yurmin ɓe, ɓe luutondiri fii jaɓugol tuubuubuye yennuɗo Allah, ma yenni Nelaaɗo Allah on. Est-ce que ɓee ɗoo no jaɓanee tuububuyee? Taban ɗoo ko irtidad, ko yaltugol diina non. Yartondingol fes. Kono ngol ɗoo yaltondingol ko yaltondingol hulɓiningol kadi. No ɓuri, anndi yaltugol ka diina kadi ɗum kadi no ɓurdi hulɓinagol. Oo ɗoo mo tawata, ko nii o wa'i, o yennu Allah, ma o yennu Nulaaɗo Allah on. Tun non o tuuba, o inna, "Astaghfirullah, inni atubu ila Allah, wa astaghfiruhu." Est-ce que tuube makko en jaɓay, en accay mo ɗon, kaa ɓe o waree? Karamoko ɓen luttondiri. Fa qala ba'duhum, "La tuqbalu tawbatuhu fi ahkami dunya." Ɓe wi'i wo tuubuɓe makko jaɓataake ka ñaawooje aduna. Ka tarki qatlihi, wano accugol wargol mo, wa tawrisi e roningol mo, wa tawrisi e roningol mo, wa tawrisi minhu e ronugol mo. Wa innama yuqtalu ala kulli halin, anndu o warete alhaaliiji ɗin fof. Fii o tuubi, hatta o ɓanne o layye. O wi li idami dhanbihi, sabu mawnugol bakkaatu makko on, wa fasadi aqidati, e bonugol finde makko nden, wa istikhfafihi billahi ta'ala, e o foygintingol fii Allah. Istikhfaf ko hayfingol fii Allah. Ɓee ɗoo wi no gerda o. Ñaawooje ɗen ka aduna ga, en jaɓantaa mo tuububuye few. Ɗoo, ko nii o haana waɗeede, ko yo ware tun. Jooni non jawdi makko ndin, ndi ronataake. Kanko kadi, si en accii mo ɗon jooni, en waraali mo, o ronataa goɗɗo goo si siɗɗo makko maayi. Wal qawlu thani, konngol ɗimmol ngol, ngol ɗon ɓuri sellude, annahu tuqbalu tawbatu, wonde tuububuye makko no jaɓe. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol an tawɗon ka o wi'i, "Qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf." Wi'u wonande ɓe heeferɓe, si ɓe acci, ɓe haɗitike, ɓe acci keeferaagal ngal, yaafante ɓe ko atti kon. Oɗo, si tawi hay keefeero lasliijo, keefeero kef, mo wonaali julɗo, bii o jibina. Si hay on, si o tuubi, Allah yaafanto mo. No waawi jooni o wuura duuɓi 60, ko yeddugol Allah tun o wuuri. Duuɓi 60. Alaa bimbi finɗo weeti, si wonaa o yeddi Allah. O yeddiri Allah shirku, o yeddiri Allah wargol, o yeddiri Allah yargol, e doroogagol, e piiji ɗin fof. Si tawi hay oɗo so tuuboyi Allah jaɓay, yaafanoo mo ko feƴƴunoo kon few, oɗo yalta, wonno tawi hari himo gomɗini Allah, himo rewde Allah, himo waɗde ko moƴƴi, kono haqqille makko ɗen yiltoyke e ɗum ɗon, o yenni Allah. O yilti ka non, o tuubi kadi, o torike Allah yaafo, ko hayta Allah yaafo mo. O yaafete. Kono o waɗi bone. Wa kadhalika ikhtalafa al-ulama'u rahimahumullah fi qabuli tawbati man takarrarat riddatuhu. Ko non kadi karamokooɓe ɓe luutondiri fii jaɓugol tuububuye on filliniiɗo yartondingol, yartondinɗo, yartondingol makko ngol filliti. Maanaa o yalta diina, o waaje, o tuuba, o naatita. Wonoya kadi seeɗa o yalta. Est-ce que ɗon, so o wii kadi jooni o tuubi, en hooloto, jaɓanen mo, acciten mo, kaa en wiyay, "Ah, an ko sama kala wonɗaa, ɗa anndi a yaltiino, a naatiti, a yaltii kadi, meɗen hooli a naatitay, ko wiyata a naati ko fenaande." O wii, fa qala ba'duhum, yoga e maɓɓe wii, "Innaha la tuqbalu fi dunya." Tuubuye oo ɗoo, ɓay tun o fillitike yaltugol ka diina, wo tuubuye makko jaɓataake ka aduna ga, heddi Allah, ka Allah. Fala budda min tanfidhi hukmi al-murtaddi fihi. O wii feere alaa bee signé ñaawoore yartondinɗo, ñaawoore yartondinɗo, yartondingol ngol bee signé e hoore makko. Walaw taaba, hay so tuubi. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wii, "Inna alladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila." O wi, "Innal ladhina", tabiti wonde ɓen, "amanu", gomɗinɓe, woni julɓe haa gayni, "thumma kafaru", ɓe heeforɗinni, ɓe yartondinni, "thumma amanu", refti ɓe gomɗini kadi, ɓe tuubi, ɓe arti, "thumma kafaru", refti ɓe kadi fayin ɓe yartondini laawol ɗimmol, "thumma zdadu kufra", refti ɓe ɓeydi keeferaagal, "lam yakunillahu liyaghfira lahum", laatanaaki Allah himo yaafooɓe few, "wala liyahdiyahum sabila", wonaa kadi mo fewna ɓe laawol. Kono aaya on ɗo, ka o addi mo ɗo, wi, "thumma zdadu kufran", ɓe ɓeydi keeferaagal. O ɗo, "lam yazdad kufran, innama izdada imana." Na gootum, aaya on o waawata gollande ɓe ɗo. Ko goonga, si on tigi o wonino julɗo, o murti, o tuubiti, o murti, o ɓeydike keeferaagal, ɓee ɗo Allah yaafataako ɓe. Naam, ɓa oɗo artaali koy. Aaya on ko holli wonde ka o murti ɗimmum ɗum, o artaali. Masala on ɗo ko ɓay o artoy non kadi o tuubi. Hayta Allah yaafoo mo, Allah yaafoto mo. Wa qila tuqbalu tawbatuhu, wi'aama tuubuɓe makko njaɓete. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗo on ka o wi'i, "Qul lillazina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa." En janngino mo ɓaawo. Fal ayatu ammatun, oɗo aya ko hunnuɗo, tatanawalu bi umumiha, himo hendo ƴettira ka hunnugol makko, man takarrat di riddatuhu, hay mo filli filli ni yartondingol mum ngol, tawi yartondinni filli tigi kadi, aya on no naati nder ɗon. Ko wi'u ɓe wonande ko onon ɓe heeferɓe. Yeeto ɓe heeferɓe, si ɓe acci, Allah yaafoto ɓe ko feƴƴi kon. Oɗo kadi no naati ɗon ka. Al aya amma. Kama ikhtalafu, wano ɓe luutondiri non kadi fi qabuli tawbati zindiqi. Kamɓe karamokooɓe fay ɓe luutondiri jaɓegol tuububuye o zindiq. Ko naafiqiijo, irɗo naafiqiyaagal, himo suuɗi keeferaagal ngal, himo feññini lislaamu on. Awa, en fof ɗon koye gooto, menen kadi ɗo taw sikku ɗo, haray ko, kono hara nder. Himo añi lislaamu, himo añi julɓe ɓen, himo eto tun fii no o muncira, o bonnira julɓe few few. Est-ce que oɗo kadi tuubu e mum jaɓete ka jaɓataake? Wano wonɗo waɗde espionnage e hoore julɓe ɓen. Yani ara ka julɓe mbako ɗon, e waɗa kafta num, waɗa kufu num. Machallah. Onon kadi ko on to, menen kadi ɗo, ko en julɓe en fof he, waɗen qiyamul layl. Eto haa annda gunndooji julɓe ɓen, ko ni min eɓɓiri, awa, waɗa rapport ji. Jemma, bugo. Naɓa naɓeya to, ayɓe l'islam ɓen. Est-ce que oɗo so tuubi jaɓete? Jooni o yawa non haa o inna, "Hee, ko jokki ɗo ko jaka ko, ɗuma." Sabu no woodi woɓɓe goo imminteeɓe e ɗum, ɓe yahoya haa ɓe golla ɗen golle haa ɓe, e nder wondugol e julɓe ɓen, ɓe tawoya e ne ko wonano e wowlede kon e ko ɓe yii kon naa gootum. Ɓe tawta julɓe ɓen non, fes. Est-ce que ɗum haray ɓe jaɓante? Ɓe jaɓante kam. O wi, "Faqila", wi'ama, "la tuqbalu tawbatuhu", wo oɗo wawɗo ni, zindiq, tuubu me makko jaɓataake. Li annahu, sabu kanko, la yabinu minhu ma yudhiru ruju'ahu ila al-islam. O wi, "La yabinu minhu", yaltita e makko, ɓangata e makko, kono feññina, yaltintinna wonde o yiltitike faade ka l'islam. O waɗi oɗo, yani, ko honno hoolorten? Kanko lasili on keeferaagal makko ngal, ko suuɗiingal. L'islam on no feññinaa dow ga, kono nder ton ko keeferaagal. So wi, "A, ko woni nder ga ko mi itti jooni. Ko woni nder ko e ko woni yaasi kon fof ko gootum." Honno anndirten? Welaafi. O wi, "Wallahu ta'ala yaqul, illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu." Allah ittintinni, yani, ɓe tuubuɓe ɗo, o inni si wonaa ɓen tuubuɓe, moƴƴini, yaltintinni, feññini kadi. tawi no anndo. Fa idha adhara tawbata, so feññini tuububuye on, lam yazid ala ma kana qablaha, fayda ɓe o ɓeydaali e ko wonno kon ado tuubugol ngol. Wa huwa ɗum le idharu islami, ko feññingol islam, wa ikhfa'ul kufri, suuɗugol kefran, ko ɗum o wonno law. Jooni so ini jooni amin noon hara jooni inchallahu ɗo, ɓorɗo ɗo, na ko wonno law kon, hari law, mi aray tun mi juula ɗo, mi feññina wonde awa en fof ko en gootu. Kono hari miɗo suuɗi keferagal. Kono jooni, jooni mi suuɗa keferagal ngal. Jooni ko ko yiɗo miɗo waɗa ɗo ko kañum tigi woni nder ga kadi. Fayda. Ko ko wonno han ko ko ɗum woni hannde. Parce que ko suuɗi kon e, ay ɓayri keferagal ngal ko suuɗi. Ɗo kadi fayin, en annda ko suuɗi nde ton. Kono gasa fayin ko keferagal ngal suuɗi ton ka. Kono, ko ɓuri selde kon, en ƴetta ko feeñi kon, ko feeñinani en kon. O anndi jooni mo yaltiri diina, woni murtad accugol juulugol. Ɗo so tuubi, taaba, aslaha, bayyana. Hari o juulata fes. Jooni noon o tuubi, a yii mo salligo ara juula. Ara ɗon woodi ko ñaawen ka. No woodi ko feññi, no woodi ko ñaawen. Kono oɗa suuɗunoɗo keeferagal, o wi en jooni na keeferagal o suuɗi, en huunde ko rende ngala. Kono, konngol ɗimmol ngol ɗo, konngol ɓuri sellude, wa qila wi'ama tuqbalu tawbatu zindigi, wi'ama no jaɓe tuubuye naafiqiijo zindigi suuɗuɗo keeferagal feññini l'islam. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah to ɗum ka o wi, "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wa lan tajida lahum nasira, illa alladhina tabu wa aslahu wa i'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minin." Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. O wi, tabiti wonde ɓe naafiqiiɓe, innal munafiqina, tabiti wonde naafiqiiɓe fi darkil asfali minan nar, hiɓe ka kaal ɓurɗo joltude ka nder yiite. Dark, si ko taabik, dow ga ko étage wiyete, ley ga ko kaalji. Ley. Kaal, yiite ngen ko ni waɗiri, kañum ko ley luggiri. O aray ɗo haa ɗo tawa o ngal daalwal ɗo ko woɓɓe on ɗo. Feƴƴa ley ɗon tawa daalwal goo ko woɓɓe on ɗon. Feƴƴa ley ɗon. Ka ɓuroy joltude ton, ko tawa kono joltiri o ko non oxygène fanɗiri, ko non nge wuliri, ko non henndu fanɗiri, hein? Ko non muusiri. Ɓe naafiqiiɓe heɓe ka ɓuri joltoyde ton e nder yiite ngen. Walan tajida lahum, a heɓantaa ɓe nasiran wallo jinnganooɓe yaltina ɓe. O wi ɗo, illa alladhina taabu, sena ɓen tuubuɓe. Wa aslahu, ɓe moƴƴini. Wa atasamu billahi, ɓe jogiti Allah, ɓe jogiti diina Allah kan. Wa akhlasu dinahum lillahi, ɓe laɓɓinani Allah diina maɓɓe kan. Fa ulaika, ɓee ɗo, ma al mu'minina, heɓe wondi e julɓe ɓen. Ɓee ɗo, ɓe ƴetta ñaawore julɓe ɓen. Wa sawfa yu'ti Allahu al mu'minina ajran azima. Allah no jogori jonnugol julɓe ɓen joddi mawnundi. Idan ɗo holli wonde o zindiq, ɓay o munafiki ɗo, kanko woni zindiq to. Jaka tuubu no jaɓane mo. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude. Wa li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kaffa anil munafiqina bima azharu min al islam. Dalil ɗimmo on wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam surike. E ɓe naafiki, maana surike o darni haɓugol ɓe. Sabu ko ɓe feññini ko l'islam. Ɗum wonduno naafiqiiɓe ton, kono o waraali ɓe. O accidi ɓe e ko ɓe feññini kon, o terti ko ɓe suuɗi kon, o terti ɗum e Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min az-zanadiqati, no jeyaa e ɓe zindiquɓe, zanadiqa jam'u zindiqin. No jeyaa ɓe zindiquɓe, al-hululiyatu, ɓe wiyeteɓe hululiya. Wal ibahiyatu. Hululiya, no woodi, hululiya no mari pecce ɗiɗi. Hululiya al amma, hululiya al khassa. Ko itta min halla. Ko yimɓe fedde, ko ɓeeɗo kadi ko gulatu suufiya. Fedde wiiɓe Allah no cippoo sooroo e tagoore mum nden, jillondira e tagoore mum nden. Allah no cippoo jillondira e ko o tagi kon, haa tawa a sendindirtaa hakkunde Allah on e ko tagaa kon. Allah no cippoo jilla e neɗɗo, haa tawa Allah e neɗɗo on no wayi wano ndiyan wulɗan ɗan, si a ƴetti sukkar a waɗi ton yoosi jillondiri. A waawaa sendinde ko ɗum ɗo woni ndiyan ɗan, ko ɗum ɗo woni sukkar on. Ɗum ɗo fof mo annda, o ŋalɗa, o inne goɗɗo no waawi goonginde ɗum. No woodi gomɗinɓe ɗum, fiɓɓe ɗum kadi. Hono Ibnu Arabi, harana Ibnul Arabi, mo alif e laam on, nakira huwal mankur. O ɓornoto ko o inni, o waɗi ni, o inni, "Ana Allahu, wa ma fil jubba illa Allahu." O wi, "Ko min woni Allah. Ka nder dolokke ɗo, ko woni ka nder dolokke ɗo kon, alaa ton sina Allah." Ko ɓen wiyete hululiya. Goɗɗo e maɓɓe wi, "Wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna." Woɓɓe wanno tawiri illa ilahuna. La, ilahuna, kalima gooto. Ɓe wi wo barewo, kosewo, wo ko Allah men. Puisque wo Allah cippoto e ɗum fof sooro, hino ko kosewi ngin kono ko Allah. Subhanallah. O wi ɓeeɗo ko zanadiqa. Mo fiɓi ɗum ɗo, haray woni zindiq. Taban no woodi woɓɓe goo wiiɓe Allah no sooro e tagoore nden fof, wano ɓen ɗon wiiɓe noon, "Wa mal kalbul khinzir illa ilahuna." No woodi woɓɓe o woye. Allah ko e karamokooɓe kummaluuɓe mo yahi haa hewti darajatul yaqin, ko ɓen ɗon tun Allah cippoto e mum. Amma ko lutti kon yimɓe mono mana. Ɓeeɗo ko ɓe zanadiqa. Ɓe wiyete zindiq, al hululiya. Al ibahiya, ibahiya ko wiiɓe alaa ko harmi. No woodi ƴettuɓe wiiɓe alaa ko harmi. Wi ko no zina, terte ɗum. Taban ɗum ɗo, ani, fikira ko idée portoɓe ɓen. Portoɓe ɓen ko on zina harmuɗo on, ko si tawi o a dooliji o. Kono si on haaldu fottuɗon, tawi kadi ko hellifaaɗo. O wi'i mo yiɗi, a wi'i hiɗa yiɗi. On hunti haaji mooɗon. Kamɓe ɗon na problème ka, kamɓe ɗon harma. Ɗum wiyete ibahiya. Inna musique harma, zina harma, beere harma, ɗum ɗo, ɗum ɗo harma, ɗum ɗo. Ibahiya, alaa ko harmi. Rewɓe ɓorto yara ni na fus. Ko liberté. Taw naata e vie privée yimɓe ɓen. Ɗum wiyete ibahiya. Yani alaa ko harmi. Terte ko woni ko harmi o ko si a lorri goɗɗo. Kono an ko waɗanɗa hoore ma kon problème alaa keerol. Sa fala ɓorto yara ni. Tamo o tewto, tamo o wiya hay fus. Ko an jeyi hoore ma. Subhanallah. Ñande goo miɗo ndaara Qanatul Jazira, Al Ittijahul Muakis. Ɓe adda toon, Al Ittijahul Muakis. Ɓe adda yimɓe luutondirɓe ideeji few. O no fewtiri ga, o no fewtiri ga, ɓe henna waɗe débat. Ko oɗa hooli kon, ko ɗum oɗa huti. Ɓe adda nen toɓɓere noon, ɓe na yewte e fii ɗum ɗo. Ndaaron so faamondira. Ɗum ɓe faamondirta. Ɓe addi noon, ɓe addi debbo mo égyptien jo. Wonɗo ɓe mo toon hoore, fii wo rewɓe ɓen hettugol haqqeeji mum, mi anndaa ko honno, honno. Jamiyatu huquqil mar'a. Ɓe yewti toɓɓere, yani ko fii honɗum l'islam no wi'i yo gorko ƴettu rewɓe buy, kono jaɓaali yo debbo kan yo ƴettu worɓe buy. Te ko nden toɓɓere, ko ɗum wona e yewteede. Ɓe addi debbo goo wonɗo e waɗde débat e makko on, debbo mo Maroc, ɗum tiggiɗo haa moƴƴi. Awa, jannguɗo faamuɗo kadi diina. Ko honno woni ko mi addiri nden yewtere ɗon? E nder yewtere makko nden, oya debbo représentant l'islam on, oɗan représente l'islam, oɗan o représente murtaldu ndun, wiɗo hay, yani ta en waɗu keeri, wi'en no naya feƴƴuɗo, ko no udditi haa ka faalaɗa o. Oɗa ko tayyarul ibahiyya, oɗa ko tayyar islami. O inni, sa yi joni, debbo no inna kañum wonu gorko goto, ara ko gorko goto jombatamo. L'islam no yiɗi ko wiyete laaɓal, yo laaɓe, mana wota neɗɗo waɗu zina. Ta ɓiɓɓe heɓire ni tun. Sifa ɗum ɗon, o addi ɗum argument ji ɗon, o sikki o lanni wadde ko ani o hattini ka haaɗi ɗon. Oya debbo, kono o ƴetto, o inni wo, o wi wo, o wi min ko min jeyi hoore am. Awra an on ko min jeyi, si miɗo faala mi okkitira, si miɗo faala mi yeeyay. Ko nuki goɗɗo e ɗum? Ona amliku bitaya. Mumkin ana, oti majjanan. Subhanallah. Goɗɗo noddi mo ɗo wonɗo Alman, yenni mo hoyre hulɓinide. O wi, sa okkitiri, a yeeyi, seeɗa ni ara lanni. Hara e goto faalaka hande kadi. Woni mo gonguɗi, a suttade sifade. Almuhim, ɓe ɗo wiyete ibahiya, ko tayyar ko afkar. Joni noon no ɗuuɗi ha, wigol probléme. Joni, ko ɗo ƴetti yo gorko, yo jombu gorko, yo debbo, jombu debbo, ɓe no, non. Ɓay ko ɗum ɓe suuɓi. Non, ɗum probléme ala. Ono ko woni, wono harmi, no harmi. Hey, ko harmi ala. Ɓay tun a ala e lorrude goɗɗo, kamɓe mana ko so tawi a agressi goɗɗo, ko ɗum non woni, hara a waɗi ko harmi. Wallahu al-musta'an. Ɗum ɗo kadi ko yaltugol diina, parce que yimɓe ɓen wata wonde tawa accite inne ya waɗu kala ko faalaɗa. Ko gonga hurriya, ko wiyete liberté ko no woodi ka diina. Kono ko liberté waɗaɗo limite. Ɗo haa ɗo waɗu ko faalɗa o, kono noon ta feƴƴi ɗo de. Sina ɗum moƴƴana neɗɗo. Kamɓe tigi ɓe ndaari ɓe tawi goy o ibahiya ɗum wona pinal noon. O wi, "Wa man yufaddilu matbu'ahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." No jeeya e wiyete zanadiqa yaltuɓe fayin diina, ɓurnuɗo mo jokki on e hoore Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Joni si yehi ha goɗɗo wi'i, subhanallah. Tawa no woodi wiyete ɓe no, gani ko taalibaɓe. Tawa karamo ko makko. Sa yenni Nelaɗo, on haɓata. Kono sa wi karamo ko makko, hay si ko honɗum de ŋapputuɗa e teddungal karamo ko makko ngal, on maayay ɗon. Misal tun, goɗɗo tawa himo ñawlima, ƴantamo inna addu. O inna billahi wallahi mi ala. O inna no, o fenayi. Billahi wallahi wala, o fenayi. Dey duul, fenayi woni. So inni barki sirinkaari, mi mara. Ɓe inna, ko haa ɗo, sa feƴƴanimo ɗon non, ko ɗum wawma warande, o wondiri ceerno kaari. Lum lay defal, watanal da sirin bi, ko no wawma waɗande, o wondiri ceerno o, ko no hande kadi. Sa wi ɗon a hoolaki mo ɗon ara a maayi, mana, ono o ɓurni, bal o ɓurni ceernojo makko on e hoore Allah, wurina haru Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sifa ɗum no woodi, yani, no woodi ƴettuɓe karamo ko muɗum, wallahi, karamo ko muɗum, tawa a wi'ay Nelaɗo no maaki hunde kaari, honɗum, min to tampina haala nani. Kono sinama ko ceerno kaari wi'i ɗum, haray lanni. Yo, ko kamɓe maaki ɗum, ya awa gasi. Ala ko wole tawni ɗum hande kadi. Ɗum ɗo kadi, si tawi ko ɓay toon ko jahala, ko majjuɓe ɓe annda e hunde. Ko ɗum waɗi si ɓeɗo en ɓe yaltali diina, puisque ɓe annda fus. Ko noon ɓe ne'ira, ko noon ɓe eltira kadi. Yani ko wota andin taalibajo on hay fus, fiya waɗumo ko faalɗa kon fop. Ha ɓe inni, goɗɗo landi ceernojo goo, ene ko honɗum hayta onon ɓe taaliba mon jannga? Onon ɓe taaliba mon hay fos on janngintaɓe. Ɓe jannga hay hunde ko ndigal tun, ko yamirore tun. A waɗe hunde kaari, awa. Waɗe hunde kaari, acce hunde kaari, awa. Ɓe inni, taalibu yeewu de teppeku. Wo taalibajo on, si o janngi, o ƴoƴi, ɓortay ɓoggol ngol, o wallina ɗa. Tawa hannde kadi a wona mo ɗum, karamoko en kon, ene konto cippuɗo ma, makuɗo ɗum ɗo. Kono si woni bula o annda e hunde, jannga fus. E ani ko daabe. Ey ko ɗum hayta men janngina ɓe. Ɓay ko noon ɓe wayi, wallahul musta'an. O wi, "Wa man yara annahu idha hasalat lahu al-ma'rifatu saqata anhu al-amru wan nahyu." Ko noon kadi no jeyaa e yaltuɓe diina ɓen, ɓen ɓe no yi'a wonde si tawi on tigi hewti, heɓi ko wiyetee ganndal ngal tigi, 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 ilmul yaqin, haray yamiragol e haɗegol fof ɗum iwi e makko. Wani no woodi wi'ɓe, ghulatu sufiya, no woodi wi'ɓe, man wasala ila darajatil yaqin, sakata anhu takalif. No woodi ko wiyetee darajatul yaqin, heɓu hewtugol pelletti on. Sa heɓi pellital, ani a rewi Allah, a woni ɗo, a hewti pellital, a hewti on daraja ɗon. Hannde kadi haa to yinaɗa juula, haa to yinaɗa hoora, haa to yinaɗa ina hajja. Ani a waɗi retraite. Sikkuno ɗum ala, wallahi no woodi. Yawoɓe ayna jooni menen, men waɗi retraite, menen ko ɗaɓɓeteno ko men heɓi. Men hewti haa ka yahetee ɗon. Ɗum wayi jooni, a noddama ka présidence. A yaade oto ma on haa ka dambugal. Ko ɗon garata oto ngal. Ɓenni kamɓe ɗi takalif, waɗ ɗum ɗo, accu ɗum ɗo, ko wasila, ko naɓete. Haa hewtine yaqin. Sa hewti yaqin, haray ala hannde kadi ani ko bato wangal koye ngal adde haa ka fongo. Nga nayi ngal naɓe haa ka nder suudu. Subhanallah. Mo yii ɗum ɗo kadi haray mana haray o, aw annahu iza hasalat lahu al-ma'rifatu jaza lahu at-tadayyunu bi dini al-yahudi wan nasara wa amsalihim min at-tawaif al-mariqa an al-islami min ghulati sufiya wa ghayrihim. O wi ma on tigi no yi'a wonde si o heɓi ko wiyetee ma'rifa kon, ani gandal yaqin ngal, e haray daganike mo diininorgol diina wo diina, hay diina al-yahudi, diina nasara. Problème, puisque jooni, yani o woni waɗɗo retraite, mawɗo waɗɗo retraite, si mo faala o joue e dame, si mo faala o yaha o ɗaɓɓa nokku ka o golloya, haranaka o gollayno ɗon. No wawi société ji o ƴettamo. Yani jooni na be tawa ko ka o ƴettano yo golluɗo ko ɗon tun o gollata. Ko ɗum woni ko misal no faamora, hiɓe fiɓi ɗum wonde si on tigi yehi haa o hewtoyi ka yaqin, lanni hannde ka. Si mo faala o rewiray Allah, al-yahudiyagal ma an-nasarayagal, fus jooni gasi, waɗi retraite, ko ɗaɓɓete kon heɓino. O heɓi jooni 100%, lanni jooni ko ka boni so woni, mo faala o gerdata. O wi mo waɗi ɗum ɗo kadi, haray o yalti diina. Ko min at-tawaifi al-mariqati anil islam, mariq e feddeji yaltude islam, maraga, ko sortagol fes. Ɗum no heewi e feddeji l'islam. Ɓorde min gulati as-sufiya, sufiyankoɓe feƴƴintinɓe ɓen, wa gayri e woɓɓe goo, harana sufiyankoɓe. Kama ikhtalafa al-ulama'u rahimahumullah fi sihhati islami at-tifli al-mumayyizi wa wuqu'i riddati minhu. Karama ko ɓen no yeddondiri kadi sengo goo, wonde e sellugol l'islamu paykun faltikun e yanugol ridda e makko. Est-ce que himo wona murtad? Joni, paykun kun wan duuɓi 11. Kun duuɓi 10, kun andi, joni kun mayisi, kun andi julde, kun andi no korka. Ko andi ɗum ɗo ko juulirde, ko sendi juulirde nden e église ndu. Woni mo mayis. Est-ce que oɗo wiyete ko o julɗo? So o ini, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah," nahkumu wonde asalatan, wonde ko o julɗo, ka nahkum bislamihi taba'an, en ɓay ko mawɓe makko ɓen ko ɓe julɓe, kanko haa jooni yaltare makko ko yaltini mo julɗo, jooni ko o julɗo kono ko annexiɗo e mawɓe makko ɓen. Sabu to khilaf on ko on to arata, si tawi en wi'i ko o annexiɗo, hay so wi'i o yalti diina, o yaltirta sabu ɗum. So en inni ko indépendant jooni, ko kanko tigi wiyete ko o julɗo, mana o julɗo, so yalti kal islam, e ñaawi wonde ko o yalti kal islam. Fa qila wiyama, tahsulu minhu riddatu, no heɓo e makko yartondingol. Iza irtakaba shay'an min asbabiha, si o faggitike huunde e sabuji yaltinoji diina ɗi. Li anna man sahha islamu, sabu mo lislaamu ngon selli, sahhat riddatu, haray yartondigol makko ngo kadi sellay. Wal mumayyizu yasihu islamuhu, pay kun falti kun, sendindir kun, l'islam makko ngon sella, fa tasihu riddatuhu, wara yartondigol makko kadi haray selli. Lakin la yuqtalu, kono o waratake hatta yustataba, ha o ɗaɓɓire yo tuubu ba'dal bulughi, ɓaawo hellifegol. Wa yuhmalu salasata ayyamin, o muññane balɗe tati ɓaawo hellifama. Fa in taba, so tuubi, qubilat tawbatu, tuubi makko jaɓe. Wa in baqiya ala riddatihi qutila, so heddike e yartondigol makko ngol o ware. Tawa ɓe fottani kun paykun ɗo, paykun duuɓi 12, 13. Mande kelle fi arale makko. Si oɗo wi kañum yalti dina few, o waratake. Few non o waratake. Joni ɓeeɗa inni way ko o wi o yalti dina ko ñaawe to nde o yalti dina. Ɓeeɗa inni o way kontake o yalti dina. Ko waɗi o helli faaka taw. No woodi dinɗe yeddodiral ngal. Hiɓe fottano nde o waratake. Si en wi yaltugol mo diina ngol no jaɓi, haray joni si wano mawɓe makko maayi, kanko o ronata. Si ko kanko kadi maayi fewndo ɗon, himo acci jawdi ndi ronotake. Ko ɗo woni ko serti ko, si en ñaawi wonde yartondingol makko ngol no selli. Si en wi yartondingol makko ngol sella, ɗum haray si o maayi fewndo ɗon o ronate, si o ronay o ronate. Kono o waratake haa tuma o helli foya, inne ha joni non a woni helli faaɗo ka, hi. Ko honno wiɗa non joni? Ha joni ko wiɗa a yalti ka diina kon, ko honɗum? I naatu ka diina non? O inna wa mi naati. Ellala. Ma o salo, ɗo ko yen noddu mo balɗe tati. So o jaɓi, awa so jaɓali o ware. No wirɗen non ɓaawo to. Wa qad ikhtalafu fi man taraka salata tahawuna ma iqrarihi bi wujubiha. Ɓe yeddondiri kamɓe karama ko ɓen kadi, tertiɗo juulugol, o juulaali julde nden fes. Wonde kono himo, ko welsindaare tun, kono himo qirri julde nden no waɗɗi. Yarli o ko keefeero kana keefeero. Wassahihu annahu yakfur. O wi ko ɓuri sellude kon, ma ko selli kon, wonde hara woni keefeero. Amma si ko juula wonde, acca wonde, hara wona keefeero. Kono so acciti few, ɓay taraka. Acciti, mana na o ala e wadde fes. Ɗon haray ko o wi ɗo ko, ko goonga. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, makko naɗo kaw maaki, "Bayna rajuli wa bayna ashirki wal kufri tarku salati." Ko woni hakkunde neɗɗo on e shirku, e keferagal, ko accugol julde. Wa qawluhu, e maako laɗo kaw maaki, "Al ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah." Aadi wondi hakkunde meɗen e maɓɓe ndin, kamɓe heferɓe ɓen ko julde nden. Ma ɓe naatuɓe ka l'islam. Aadi wondi hakkunde men ndin ko julde nden. Faman tarakaha, mo acci julde, faqad kafara, ara woni kefero. Ɗi hadisaji ɗo fof ko selluɗe. Wa li qawlihi ta'ala, sabu konngol to ɗon ka o wi, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Yimɓe yiite ɓe si landama innama ko honɗum naadi on ka yiite saqara ɗo? Saqara ko inde e inde giiteli. Ko honɗum naadi on ka yiite ɗo? Ɓe inna, "Men wonano juuloɓe, men juulatano." Wa qawlu ta'ala, wa qala ta'ala, Allah to ɗon kadi o wi e aya goo, "Fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa ikhwanukum fid din." Si ɓe tuubi, ɓe ñinni julde nden, ɓe jonni zakka on, haray ɓe woni siɓɓe moɗon ka diina. Holli si ɓe waɗali ɗum ɗo, haray ɓe naatali ka diina. Fa dallatil ayatul karimatu, o aya tedduɗo ɗo o tindini, ala anna man lam yuqimi salata, wonde mo ñinnali julde nden, falaysa min ikhwanina fid din, haray o jeeyaka e siɓɓe meɗen ka diina. Wa lam yaqul, o wi'ali, wa aqarru bi wujubi sala. Ɓe ñinni, ɓe qirriti waɗɗagol julde nden. Ko wi aqamu, ɓe waɗi nde tigi. Wa innama qala, wa aqamu sala. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, laɗo maaki, "Buniya al-islamu ala khamsi." L'islam mahama e hoore ɗi joyi. Shahadati an la ilaha illallah, wa anna Muhammadan rasulullah, Wa iqami sala, e ñinnugol julde nde, daranogol nde. Wona qirragol nde de, ko gollugol nde. Al hadithu, haa ka hadis on hattoy ɗon. Walam yaqul wal iqraru bi wujubi sala. Wa innama qala wa iqami sala. Wa qad kasura al yawma, taban, ɗo, si tawi on tigi juulay wonde, o acca wonde, ko himo qirri julde nden, ko ɓuri sellude kon, no Cheikh Mamadou Moussa Ibn Uthaymin waɗi tahqiq labaɗo, Cheikh Albani no tawtimo go e mum, ko wonde juulo wonde acca wonde, o wona kefero, ko naafiqijo. Amma mo acciti juulugol ngol few, hara himo qirri wonde julde ko farilla, o ko kefero. Ngol konngol ɗo no laaɓa, ko ngol wawata hawtugol hakkunde daliji ɗi. O wi, "Wa qad kasura al yawma", hande ɗuuɗi, "at-tahawunu bis sala", e foygintingol fi julde nden, angal hittingol, tahawana ko ɗaatingol, tertagol tun fayda haala hakkitande mum ala. "Wa takasulu anha", e aamugol julde nden, kasal ko ngaamelo. Aaminkinnagol julde nden. "Wal amru khatirun jiddan", ko hunde no hulɓini moƴƴi non, ko danger molnaɗo. Hande no heewi julɓe, hande njelo, tawata fayda hakkitande mum ala julde. Si tawi jama en ɗon no welti juula. Si tawi kañum tun juulata, ma si tawi no ma piye golle, inna aada yo jokku golle ɗen fewndo ɗo. Ko ɗo on tigi heɓde, woni heɓde ka wuura. Si on tigi nangi ɗo juulgo haa ɓe yaltini on tigi ɗo, hande golle wela heɓude. Europe ɗo golle wela heɓude ɗo, ɗo e ɗo golle wela heɓude. On tigi ɗum ano nani. Joni si on tigi hooti o juuloyay toon. Hande no ɗuuɗi. A yahay e leyɗe julɓe, yaha ka marché, yaha yaasi tawa hino yimɓe capanɗe, capanɗe no jinda. Noddine naata ka juulide tawa hay saffuwol arnol ngol heewa. No hulɓini, ko o wi ɗo ko goonga makko de. Wal amru walla jiddu khatir. Walla enen yetten Allah moƴƴi. Enen yetten Allah moƴƴi. Afrique ɗo, e ɗe leyɗe men ɗo, yimɓe juula e moƴƴi non. Wallahi no woodi leyɗe goo. Goɗɗe goo ko leyɗe Arabu koy. On yahay ka juulirde on, wano nde ɗo ni, o futuro e geeƴe ka wiyete ko ɗon ɓurete areede ɗon. On tawa e saffuji tati ala. Tawa no ɗon fof no heewi tew. Tawa si ɗon, si tawi yimɓe ɓe ngari no juulooɓe ɗon ɓen, hay feccere maɓɓe wawata no heɓi ka nder juulirde. Honto ɓe woni? Ɓe ka cuuɗi. Ko ndaarooɓe ballon, ndaarooɓe sérieji, e waɗooɓe samakalaji, e puyndange. Al amru jiddu khatir, wallahi, ko goonga makko. No hulɓini haa feƴƴiti. Fa yajibu, no waɗɗi, ala man yatahawanu bis salah, e on mono ɗaatino fi julde nden, an yatuba ila Allah, nde o tuubata o rutto ka Allah. Wa yunqidha nafsahu minan nar, o danda hoore makko yiite. Fa inna salata hiya amudu din. Nde julde ko nde woni tugalal diina, woni doosal diina ngal, tugalal ɓurngal mawnude ngal. Wa hiya tanha anil fahsha'i wal athami. Nde julde kadi nde haɗa boneji, pankareji e bakkatuji. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. So on tigi juuli, Allah wallay mo piiji bonɗi bus, o acca. So juulaali, ko attete ndaarede golle neɗɗo ɗon, ko waɗi kon fop, ko o golli kon, harana konngol ɗin, golle ɗen, yawmal qiyama ko julde nden, si nden ɗo moƴƴi kon yeeso on kon tanƴina moƴƴay, si nde boni kon yeeso on kon ko pocok, haray boni few. En toriki Allah, yo Allah waɗu en ñinnooɓe julde, darantooɓe Allah e keeri makko ɗin fow. Allah dandu en waɗugol ko bonnanta en diina men kan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Shukran. Allah ɗen wattirta yeeso e nii niɓɓi. Haray non imam meɗen on ɗo Alhaji en ɓe heɓuno hannde faatu koɗiraaɓe maɓɓe nawni ka fulawaa ɗum ɓe seeni ga ɗaɓɓugol lekki ɓe feƴƴi.